kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya play store wala google play mbada telecharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari station gaji edk asodi gasoil do da yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaji amen low price kala ko ciodda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken ciodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station gaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat telecharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurndama Assalamu alaikum hettiyanko beebe yanko baya o Piindi TV bismillah mon rubindu jaandele modon weltare min dante kala saha huccide mon non kadi min dani weltare do suba kalar ba hande kido yalla wadanen jam goto fo salminama yi inde konon manama yi jettode seren be min jitta kay laal goto salminama jura berta juude nyaagaatu waw yu pay senegalais aduno fof mborosa holuden tiagal jam du mo der leedi meden senegal la wadanen korka jabaaka dum non hettiyanko beebe yanko be ne jeya ko buri tengtude jaandele di hanki procureur general yalti huccide saktobe kabaruji kongudi mo konane der jaayndel di ko faye bangal cialal Ousmane Sonko wiide mo ko jinnodo warede ko way non ko kanko Ousmane Sonko waddi jaabol mo kadi nanen der jaayndeli meden hettiyanko beebe en ko be jon joni wonta sallahu lamdo jabi non tigi hettiyanko beebe en ko be gudditiren robindu jaayndeli meden jaayndi gendire le soleil onji annatal procureur général huccide ya mik halirdeji kewdi adum non hanke tigi o huccitino saktobe kabaruji dum don non ko ardetane gede de ganda kanyum woni gede Ousmane Sonko e ko way non kanko non procureur wi yete kay ko faye gede Ousmane Sonko wadbe be ganduda yete nangama so be nangama kay ko ganda ko yimbe be ganda badani pewal dum sabi be pawa juude ngare jaande l'observateur l'observateur wi non parke kay addi révélation ji tigi woni halluji di gandabe ko ubinodi kono be ubiti dum dum don non kanko wi commande dum ko ganda kanyu woni to bangal commando to e wadbe be ganda ko dillanobe bangal MFTC ko nangabe a Sébastien Sagna kanko no addi kongudi mo ke ko way non e wiide tan kanko jeya kay dum don jeya kay MFTC e ko way non kanko dum non ha joni be ngarti tane enquête ji dik wadi ha joni kanko procureur général arede don gede kewde kongudu Ousmane Sonko nenene der jaynde de sabo yete o arte ko hewi ko ganda procureur haali dum o yeddi dum ha labi ngarene jaynde wal fajri jaynde wal fajri wi tan gardido pastef woni Ousmane Sonko on ji kay jonde mako o wi tigi gardido leydi ndi yidi tan ko saynu de parti mako te dum don non danyata hay lawol gotol sabo be jabata dum sabo wiide tan yete be jeya ko MFDC e ko way non dum non ko kongudi be yo jeyi hendu ha joni procureur général wadi tan requisitoire mudum aton to hôpital Souma assistance to yete kono kadi to bangé gédé Ousmane Sonko be ngarti hennu feewi dum ko hanki wonno ngarene jaynde tribune jaynde tribune o do subakari tan ko wiide procureur général kay buri tan fawde wadi charge ko pastef tigi e wondi be mudum sabo yete wiide ma tan be mbi yete médecin ji Souma non kambe ko be salibi uddude wala halde ya didon kongudi be mbi tan ko secret de mo ganda yete dossier ji mobbe ina namni dum ha joni tan o wi dossier Ousmane Sonko ala ko yaltini sona o wondi ko ya asma ha joni tan o wi yargasi kanko non o fawama juude yargasi non woni biyaado ko kanyum yuppe Ousmane Sonko ko ganda kanyum woni a substance bawdo warde mo kanko docteur Babacar Nyanon o wi ko o habbata hay lawol gotol bracelet electronique mo yidi habanede wala so yidi habane dum wonata ko jabata ha joni tan gede gardido leydi ndi nani a jaynde de be bi makki e projet ji mudum 3e mandat do joni ko dum hade mo danade heno woni ngadana jaynde li quotidien non ari tan ko wiide procureur kanyum kay wi procureur sa
yetti planji di ganda kanyum woni planji pastef boori dum ha labi fawe hakkune bedda dum non woni ko ganda yete jaynde de ari hen be bi commando mo ganduda yete nangama odo saha be bi kaba jakite fama mane etan odo mo ganda kanko woni a nyancho be bi non odo saha kambe non ko be fawabe juude sabo be bi commission commando don kambe gonno hen be bi tentative d'assassinat Ousmane Sonko mana wiide mo ko jiddo warede dum non be ngari hen sabo yete bebe ganda kambe goni safrobe be non kambe fu ko be salibe halde de don gede e der li quotidien ngaren ha joni jande besbi le jour jande besbi le jour non wi odo sahatan manifestation ji nana parane e der leji meden Senegal kono non ne way wonde ko ganda kadi ne wawi addude dille ko sabo be bi ko tekere kay nana wiene luba be bi yewi odo saha kay dari ko wiide ma wat marche hay so tay interdiction wala tan dum don salama procureur général be bi udditi dossier guldo jaw faade leader mo pastefo Ousmane Sonko wi tan baxum odo saha yete ko procureur baxum odo yete ko mo ganduda kongudi soutidi alado fawidum be bi ukat odo saha kay étudiant ji di ko wiabe yo nja vacances ngarene jaynde source a noni odo subaka wi tan ko alarba hande woni way wonde alarba mo ganduda yete ko alarba kewdo danger ji mana ke jogordo hewde tiadele der leji meden Senegal sabu sabi dum non ko ko ganduda yete ina jogori danger sabu manifestation ji daade ko buri hen hewde non kambe be do be bi ko hayso tayi hadama mabbe baddum be bi accusation ji ha joni kayedi procureur fawe Ousmane Sonko wondi be mudum be ngarti hen kambe jaynde source a ngaren ha joni jaynde libération non ari ko natal yargasi woni gorkaajo dari do do woni habbi cravate mudum e chemise bleu kanko non o wi tan ko kanko yargasi ko jeya ko koy pastef ko militant pastef kono kadi ko mo ganduda yete mo ar diti yete ga to bangé to ganda kanyum woni sakal ko to woni responsable bangé pastef wadde non be ko be pawé do mokko ko ala do fawi kanko Ousmane Sonko non o wi o do biddo gorko biete do yargasi amu holi dum so tottimo nyamat kono so tottimo yarat sabo holare dañi o do biddo gorko wadde non wana kanyum wiyatane waramo o mo andi tigi wala o hali tigi wi be ne mbaramo be ko police wala mbiyan tan be ganda kambe goni bip te goto fo fawi hen gite mudum wadde non ko ay chahan be pawi fawdi jungo odo biddo gorko biete do yarga si ha joni tan hetiyan ko be ngarte kongudi procureur général mo ganda yete souti kongudi mum fadnu dum e pastef ha tenti e docteur nya e gede mudum odo saha jaynde start choftal balli uddita damal odo subaka uddita damal non ko be bi ko biye wo wada ma valider odo saha be ambadi tan qualifié to banga la Coupe d'Afrique ci ko do dañde tontu diwan mo Côte d'Ivoire on ji be be ganda kambe ngoni e barode meden e weltare be ngondi kambe e tan mayoji mo be baddi verte ha joni tan kambe Senegal Mozambique ko hanki wonno kono non ko Senegal fi go kambe be ganda kambe ngoni Mozambique non ko 0 wonno hetten ko be ben ko be do guddisten do bindu jaandeli meden guddisen hello won ko jon joni wonta so Allah lamdo cebi non tigi hetiyanko be biyankobe haden udide hello wongo ko wiltinde won hene yebi yankobe hetiyankobe ne jaa hene tata Leila Ndiaye saha fuf wala mbiyen nyane fo eni ye partage ji moko kono kadi ko fay e commentaire ji moko ha joni ngarene odo mo ganda kanyum woni dahiru ndongo kanyum ne ni weltine malankande kanko ne e o mo ganda kanko woni Mamadou Cissé tonto diwan mo Paris kanko no weltina mo no fewi e tan odo biyetedo e odo mo ganda kanko woni Aboubakri Ndiaye Basiro Gay to Medina Gounas nabe fo calminama njuram cierno si yida nyebbe odon e odo mo ganda kanko woni cierno Muntaga Dia kanko ne to diwan mo Hayre Law onon fo odon beltine Amadou Hamidou Diallo kanko ne ton to diwan mo France mo weltine sabo ko kambe jogi robindu jaynde lidi ko onon tigi ngoni be ganda ko onon jogi robindu
rubindu jaandeli sabu onon jeebata onon batta eme onon batta commente so wana no onon min ndarota ko do sabu ko jettude connection modon odon badaye enen ko dum sabi suba ka fo amin danya courage huccide modon e addande won ko buri tentude jaandeli ha woni ko buri tentude kabaruji hetian ko bebi en ko be ko non deweten ngaren hande manifestation ji biodi ma wat wala worta ko wi de tan yo alla wat jamender leejindi hanki procureur yalti addi kongude fanude dum etan Ousmane Sonko e wondi be mudum on ji jaandeli kewdi ko hen dawri hanki dum don non hanki ni won ko ganda wona wa wiede ko fake news yaltinama e réseaux sociaux ji wiede procureur général ko balade démettre fonction ji mudum itama e fonction ji mudum kono non ko kabaroji tan beyoji ni e bedda ko ko ganda wodani o arti non ne wiide Ousmane Sonko ko asmu mudum yiya e document ji di sabo be mbadu yi perquisition kono non yama e jamma he kanko Ousmane Sonko yalti wadde tan ko faye déclaration kanko ne yaltinde dossier médical moko wiide dossier médical moko ala policier gendarmerie wala procureur jogi dudum ko dossier mo ganda de woni hôpital ha mo yalta ko kanko jetti dossier moko o nawti galle moko ala fo jogi do ko o jogi ko wa ko procureur rolijito konon mataw kon note moko mo yobi atonto hôpital to kono wala dossier moko mo ganda rafiji moko wala ko wayno na nani hen dum noni wiide moko ha joni substance mo yupa ma wade nawa matoto ganda woni diwan woni chagal leydi ngam yewede holko woni dum don newo arti hen ha tinti e Babacar Niang mo ganda kanko ardi suma assistance o do saha kanko no moni juude lawol wiide o habbata bracelet electronique sabo yete o wadani ko ganda amu foti habude ko way non wala ni amo nange hetian ko be yebi en ko be wa wiede tan ko way wonde fo yo dejere dañe der leydi ndi sabo ko dejere yimbe ciohli e der leydi ndi sabo yama hande ekolaji kadi njangani sukabe hewbe hande njangani hay so tay vacances ko ko jetta won ekolaji ganda ko wayno franco arabe ko wayno kambe be jokkat jangdeli mobbe sabone anda ko wayno fetuji di en jeya enen julbe kambe franco arabuji di be njowtaaki hen ko sukabe ganda hande jangani jango jogorani jango edi sabi dum ko manifestation ji jango Ousmane Sonko ni jogori huccide kadi yaade hakkunde mudume Mambay Niang dum don fo yo Allah wadi en jam sabo neddo sa dañi altercation hakkunde may neddo njehe e lawol ko dañda fof ganda ko non jogori yarude kono kadi so tay kanko non holaake to bangal lawol leydi meden dum fo webata sabo ko mofti der ko fo heewi hetian ko beebi en ko be hagilantagal modon onon ne pade commentaire uji yo Allah wadene en jami kisal bani monde baysata nyaay wonno hedon ne bangal camera ko Mansour Sow alias chat e wondude Djibi Dieng Djibi ay kay ajaraama seydi Dieng non tigi hedenen to bangal montage to ko Ali Fall yo Allah wadene en pe ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya play store wala google play mbada telecharger kp keba application ma posma tekka kopreje pofta kp ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kp ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida ari station gaji edeka asodi gasoil do ponoda yobde ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaji amen low press kala ko ciodda njobirda kapé ene jogi ko ustantoma to bangé ganyari posma wala ko jollof chicken ciodda fof ene jogi ko ene ustonoma kapé ina tawé e der réseau ji mum din station ngaji EDK gonde der jokli Sénégal kala e koubal wat télécharger kapé njeya horema njeya jawdima mbemna ngurndama.